السلام عليكم ورحمة الله. دنتل ميدل الحوار بين السنة والصوفية شغال يتدى الله وجول دين الآدم صلى الله عليه وسلم نتل ميدل نانغال مجموع دنتانغال وان بي دنتل نفف سيرم من ويب اللوين الآدم صلى الله عليه وسلم دنتانغال بندراء من يدب دين الله يدب سنة الآدم صلى الله عليه وسلم على فوق من دون سنانغام يوبام دين الله فما سنة الآدم صلى الله عليه وسلم قلتر alhamdulillahi eɗen bismo hannde ceerno meɗen koɗo meɗen cheikh ibrahima ba keɗo ɗo hannde so leydi Côte d'Ivoire. alhamdulillahi no gowɗen wadde sahaa fof sahaa oɗo so yonti dimanche émission meɗen biyeteɗo amma bi ni'mati rabbika fa haddis. alhamdulillahi koɗo men hannde ko cheikh ibrahima ba to en ɗesi hirde seeɗa alhamdulillah bandiraɓe kadi ñaaga kadi ɗe gaccanta en kadi gantu inchallah barakallahu fikum wa ahsana allahu ileykum. eɗen bismo ceerno meɗen cheikh ibrahima ba so tawi omo ɓadi inchallah caggal han kadi koko heeri saaha woɗɗi seeɗa en namdo kadi cheikh nde salmodirta e renndo ngo fof salminimo eɗen mbiya faleto faddal cheikh ibrahima. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ مالك سلمتاما مجموع سلمتاما بترام داو نياغنا والله مجر إذن جت الله إذن جولا إنو دار محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إذن سلمنا مجموع فوف إذن تروب داو إذن نياغنا مجر إذن تروب كدي غانتو جنجي سيدا ko waɗi ɗum tan noon kono gandirɗon ni alhaaliji ɗi yete waktuji ɗi saaji ene ɗiɗaɓa bittade seeɗa e ñalawmaji janggateɗi ɗi yete yani no gandirɗon waktuji ɗi paaɗa seeɗa ɗum waɗi sababu e toriɗen yani gila hanki kalanɗen ceerno mouhtar li kayitino namnade men wonde e waktu o wawata wonoyde ko 21 heures wonno ko nden min juulata gueeƴe nden woni han tigui neɗɗo jogui waktu kam ɗon haade mawdi pooli ɗum fof walla hande ɗaani fof walla hande inchallah ɗo Allah haajini fof eyyi ko ɗum noon calminama toram ɗo ñaganama Allah moƴƴere marhaban. wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. إبراهيم سيد با حياك الله بارك الله فيك وأحسن الله إليك. من مش من في إنكم من المجموع من كدي تقر من لود من نقول إن نرد كدي وعما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله والأن النبي داني جامو دسيبوت دسيد الحمد لله واسع جونا دسنا نام ده أرد ربي دي نوتن شغال كدي باندرا بكاد عند الشيخ ميدن الشيخ إبراهيم با فرجع تشودي ميدن بري تهيدي هند ليدي كوت ديفوار. الحمد لله من بسم الله من في سيد با إن شاء الله شغال مهم نقول ده نام ده جلي يكون نام ده دب سن نفوج كادي كوكو هير سيد إن شاء الله. بارك الله فيك سيد با. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مجموعة سلمي تاما كتب سلمي تاما بترام دون حوار السنة والصوفية هو بسلمنا دي معنا منكو إبراهيم محمد با جبنا نندكو كوبني الحوض الغربي معنا كدون وني دو ندو جبنا كدون فيني كدون ماوني اي معنا الحوض الغربي ونند عند مرتني كو تون وني دو ندو جبنا ماوني دو ويته كوبني اي. الحمد لله رب العالمين. الشيخ إبراهيم سيد با سلمنا وقلتنا وكذا سلمتام نون تيجي ما شاء الله ليدي من موريتانيا تنكون يبني إن شاء الله فما سيد با عند موضوع ميدن تبر ميدن كوكو أرتي ساها قناد أوسان عندي يوتر وقت سند فوس ثورة ساها مم ينتي تن هاني وقت إهن غرفة عند هيد يبقى كده باو نام لا دهني يبقى كده باو فام دهن hande lowdi meɗen ko faate ko ɓe mbiyata mawludun nabi aywa woɓɓe maɓɓe ne gadda hen dalilaji nelaɗo de hirsi gueloɗi sabba naggam ɓosi sabba naggam coppi hagga namgam tan ha hawle leydi eyyi min jiiɗi famde hen saabu nelaɗo sallah sallam kañum wiya yo yimɓe ɗofto ɗum waɗi ko Allah wi ko qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni aɗa andi nelaɗo sallah sallam kañum rewinte kañum hani rewedene kadi so tawi neɗɗo yiiɗi kay Allah ne yiɗi ɗum
inchallahu rabbi min namdi kadi ko fate mawludu nabawi hol kadi no mbawɗa sifanade min hen so tawi nelaɗo sa sallam eggama e makko wadde ɗum gueloɗi ɗi taw ko mawludo fanditi hen walla taw wona mawludo fanditi hen barakallahu fika seydi Ba. waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, eɗen jetta Allah juulen en nulaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ko yowite namnal maɗa ko yowite mawlidu nabawi on ɗon mawludu yani mo jiiɗen hembo waɗe o saaha kam ko gonga ko ɗum woni ko woodi eyyo ko ɗum woni ko wone zamanu mo hannde li kulli zamanin ma taw maqal kono noon so en ƴeewi mawlidu nabawi o ɗum ɗo ko hunde nde nganndanɗaa hoore ma de nulaaɗo men Muhammad sallllahu alayhi wa sallam en jeyani ɗo waɗi ɗum en jeyani ɗo yamiri ɗum etene kadi qurunuji mufaddala ɗi fof ɗi jawtino e ɗum ɗon wonano ko andano e l'islam wona ko waɗano so on jii yewtere woni hen ko ɗum ala neɗɗo darotoɗo tan mettina saabu koɓe nodditoto ko min mbaɗi ɗum min mbaɗiri ɗum saabu yiɗgol nulaɗo walla saabu teddingol nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ala julɗo jogotoɗo ɗum muskila kono noon muskila ina toon tan ina anda oɗo mawlud mambo waɗe imma mo waɗirte ko tawi mo waɗirte ko kombo dewal walla mo waɗirte tan ko meɗen pijudo walla ko goɗɗum so tawi mo waɗirte kombo dewal en jiyanimo nder deweɗe nulaɗo meɗen Muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam holli meɗen en jiyanimo hen en jiyanimo mana e golle makko en jiyanimo konguɗi makko en jiyanimo e taqriratuji makko wonde woɓɓe mbaɗi o qirrimaɓe sunnaneɗe gandi ko ma ko nulaɗo haali walla ko waɗi walla ko haala walla waɗa yeeso makko o wasi hadde bo mawluɗo o jeyaka ɗeɗo gueɗe foof mana ɗum ɗon tan ene foti yonde julɗo mana kono accina ɗum hono ɗen ɗon gueɗe mawluɗo o ene anda e yombo fuɗɗa ko sakket e dewal Allah noon ko ma ina hatujine gueɗe zaman o ko ma jomiraɗo subhanahu wa ta'ala shari o walla nulaɗo mbaɗ ɗum tahdid mbiya ko oɗo zaman waɗate so ɗum yawti kadi ko hono waɗirte kadi ko ɗum ɗonne kadi ko ma shari haddida ɗum ma shari dotta wiya men ɗum ɗo kadi ko ni waɗirte ko nde mbaɗa toon ko ni mbaɗirton idan ɗum ɗon noon fof en keɓata ɗum mawluɗo bitta mawluɗo o bittali wawata jeeyede dewe meɗen saabu en jii julɗele ɗe nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ko ɗe goni julɗele l'islam ɗe so korko yettima eɗen gandi no mbaɗaten julde nde so yettima eɗen gandi no mbaɗaten julde taske so yettima eɗen gandi no mbaɗaten dendagal ko wiyete ko dewal ko gandanɗa hoore ma ko sharia iwri ɗum ɗon so yettima tan saaha muɗum so ari walla heedi ene anda hono waɗate julɓe ene gandi hono poti wadde jeddodirta hen ene gandi koko mbaɗata ene gandi kadi hono mbaɗirta mawluɗo noon ko mbiɗa ko hete wonde nulaɗo hirsi ngeeloɓe walla ni ala mi yiyani ɗum ɗum ɗon on hadis mbo woodani yani on ɗon hadis min de mi yiyani mbo so gonga Allah neɗɗo kam wawi wiide ko yiyani eyyi meɗa ɗaminine mbo woodani e defte sunna kam hakke defte sunna ɗe yimɓe janggata heeɗe mi ɗaminaki o hadis on tawe e majje e taw kadi ko celluɗo ɗum ɗon wawata wonde mbo ala toon e ɗum noon so tawi hunde noon waasi tawede defte sunna gandade ɗe e firti ko wodani ko heddi ko sernaɓe hawnaki won sernaɓe jaɓɓe kono noon eywa sernaɓe kadi wonɓe ina kali malikiyankoɓe woɓɓe nanduɓe muɗum foof manano kadi mawlud o heɓani ijma heɓani dalil go Qur'an heɓani dalil go sunna nulaɗo Muhammad sallllahu alih w sallam sincama waɗama kadi heɓani ijma'ane kadi heɓani julɓe hawrude wonde ko hunde waɗatede ɗum heɓa kam muɗum o ɓittali julɗo tawi kañum ina andi ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala woni shar'inowo ina andi ko nulaɗo sallllahu alih w sallam woni jottinowo omo foti andude jomiraɗo shar'inani ɗum nulaɗo yettinani ɗum o woɗɗito o acca o yiilo kisal o hisna hoore makko o hisna diine makko wallahu alam alhamdulillah ha joni mana ko mawludo tawde gonɗen ko lesdi malikiyankoɓe eɗen joofo hen oɗo ko ibnul haj Muhammad ibnu alhaj Abu Abdillahi al abdari al maliki al fasi mana nazir misre mana ko fasiyankejo kono noon o yahino ko misre to kanko oɗo ko haali ko yowite e mawlud mana ko haali ko yowiti hen min hooram hakke no jiirumi malikiyankoɓe meɗen no kaɓɓiti hen mi sikkuno ɓen kala ala kaali hen o wi kanko de o haalata haala bidaji o wi min jumlati ma ahdathu
ene jeeya dental koɓe cinci min al bida immorade bidaji ma itiqadihim wondude fiɓgol maɓɓe anna dhalika min akbari l ibadati ɗum ene jeeya ko ɓuuri mawnude dewe wa idhari sha'airi e feññingol ma andeji diine ma yafalunahu ko mbaɗata ko fi chahri e lewru rabi'in il awwal min mawlidin immorde mawlud e ko nande wa qad ihtawa o yimbo mofti ala bid'in e dow bidaji wa muharramatin e gueɗe karminaɗe jumla kewɗe dental fa min dhalika istimaluhum al maghani jimi eɗen jeeya jimi e gammidiji idan wonno noon sari holla wa maahum alatu tarab yoɓe jogui gueɗe fijirdeji min attari l musarsari walshababati e gueɗe ɗum ɗo fof gueɗe musique aji wa gayri dhalika mimma jaaluhu koɓe mbaɗi ɗum alatan lissamai wonande heɗogol wo mataw ɓe jawti fi dhalika ala al awaidi e dow aadaji azamimati ñiŋaɗi fi kawnihim yastahiluna heɓe cohlira fi actari ko ɓuuri hewde al azminati zamanuji allati ɗin faddalaha allahu taala ɗi allah ɓurni o azama o mawniɗi bi bid'ina bidaji wa muharramatina gueɗe karmoɗe wala shakka anna samaa fi gayri hadihi lleylati heɗogol tan jimi e ko wona oɗo jamma ina muɗum ko wone mum ko fa kayfa bihi idan damma ila fadilati hada lchahri so ɓeydima so tappima hen ɓural nduɗo lewru al azim mawdu alladi faddalahu llahu taala ndu allah ɓurni o faddalana bi fihi o ɓurdiniri en hen bi hada nabiye oɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam alkarim tedduɗo ala rabbi dow jomum azza wa jalla wa qad naqala eggi ibnu salah rahimahullahu taala anna al ijmaa wondeno ijma munaqidun koko fiɓi ala anna alati tarabi alaji fijirdeji ɗi sifrinoji ɗi ida ijtamaat mana fijirteji ɗi mana ɗi gamna yimɓe ɗi beldinaɓe so ɗi ndenti fay muharramatun wa madhabu malik rahimahullah anna الطار الذي فيه الصراسر محرم وكذلك الشبابة ɗum ɗo fof koko fijirte de wa yajuzu الغربال لإظهار النكاح mana ina dago noon mbaggu tan tokoso sawa feññine dewle e ko nande muɗum idan ibnul haj ina joofi ɗum nder deftere mum wiyetende almadkhal omo haali haala wongol mawlud oɗo bidayankagal muɗum idan ɗum ɗon noon mi teskaki ɗeɗo defte meɗen malikiyankoɓe ɗe ɓurɗen janngude ɗe ga mi yiyani hen haalɓe ina dakni walla keɗa kono oɗo omo haali hen omo junni hen haala neɗɗo fo jiɗɗo ruttade hen ene wawi ruttoyade go ndeɗo deftere ma taw ibnul haji ina haali ina gasni o bittali wona ko foti memede e mawlud yani en jiyanani ɗum yani laawol ngol gandanɗa hoore maɗa e ngol mawlud o no wawi sellirde ɗum walla no wawi dagorade ɗum so yanti hen hanti no fene no wiye nulaɗo waɗi walla nulaɗo waɗani ko selli ko hen nulaɗo koko hooratno ñande hen mbeɗa sakkiti yiide goto anduɓe no haala o wi sa yi nulaɗo no hooratno altine o namno wi ko ñalawma mbo o jibina o ɗum firti ko horgol mo hen firti ko ñande hen wona julde ɗum ɗo kanko wi omo ina faame hen wonde ñalawma mbo o jibina o mbo wona julde saabu julde hooretake kankone o hooratno ñande hen idan ɗum ɗo fo mbe dallinoro ɗum kono noon muhim o ko alhaali o kombo bida tan e cincaɗo bida noon no jeeya e wonno noon cheytani wone wallude jomum en sona ɗum yimɓe leñol nulaɗo ngol foti ko taw woƴi ɓe ko jokkugol wonno nulaɗo o yeyta kañum diine mum ko kombo diine alittiba ko diine rewgol e jokkugol mbo wona diine alibtida mbo wona diine sincugol kanko nulaɗo o hoore jomiraɗo ko yamiromo ko yo jokku ko jippe makko ko ittabi ma uhiya ilayka min rabbik kay hoore makko ko ɗum jomiraɗo wimo yo wimen qul innama attabiu ma yuha ilayya min rabbi idan ɗum ɗo hanana noon neɗɗo jeeyaɗo leñol nulaɗo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam nde yahata ina sinca saabu annabi men o hoore ko mbiyaɗo yo rew yo jokku ko jippi ko e makko wahyu o ko on o rewata idan enenne ko wahyuji ɗiɗi ɗi tan ko ɗum mbawaten rewde leñol ngol ko ɗum ɗan foti rewde ngol ala goɗɗum kono heeɗe walla kono nane walla kono jaɓe ko wona ɗiɗo wahyuji ɗiɗi ɗum woni qur'an o e sunna o wallahu alam alhamdulillahi cheikh ibrahima jasakallah hayra barakallah fik wallahi seydi ba min beltima no fewi ɗo kay laaɓi machallah sabu haala kaaɗo ko heewka nafoore heewka faamamuya wonande jiɗɗo faamde caggal ɗum so ɓenni kadi ɓe pelira kadi yimɓe woɗɓe ɓe mbatta mawludu nabawi ɓe mbiya jiɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gani woɗɓe maɓɓe kadi ɓe mbiya yimɓe jiɗa moƴƴuɓe aywa min jiɗi cifanoɗa min holko woni yidde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam holko kadi ko woɗi tabitte wonde yidde moƴƴuɓe min nana ɗum so tawi a wi tan mawluda waɗata ɗum ɓe mbiya yiɗa nelaɗo sallah sallam a teddinani ɗum anda fodde mum
joni min namdo Cheikh Ibrahima taɗo noon goni seeramɓe minenne kam min namdo samin ɓeydata ko namdade ko noon kadi Allah wi men fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun caggal so seeramɓe waɓino mon ni alhamdulillah ne kaani namdede holko woni yidde moƴƴuɓe e woni holko woni yidde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam holko woni wasde ɗoftade nelaɗo sallallahu alaihi wasallam holko woni wasde yidde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗo kadi ne hani fammine sabu so wi mawludu moƴƴani aɗa jogui hen dalilaji laaɓi ceerɗo mbiyata ka yiiɗa nelaɗo ɓe mbiya yiiɗa moƴƴuɓe Cheikh Ibrahima ɗo min jiiɗi pamminani min no feewi machallah Seydou Ba. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah eyi ko yowite on ɗon bangge woto ɗum hulɓin neɗɗo wonde ko mbiyata ko jomum mana sa waɗani mawludo yiiɗa nulaɗo e mataw ɗum ɗo wona an tan ɓe tuumi sa yeccitema caggal tawan aɗa jogui uswa ɓernde ma taƴata saabu ƴeewan Aboubacry Oumar Ousmane Ali e sahabaɓe dendagal sahabaɓe mawɓe andaɓe Zoubayr ibn al-Awwam Abou Ubaydah ibn al-Jarrah sahabaɓe ɓen ɗon Saad ibn Abi Waqqas Zayd ibn al-Khattab yani lima ha ɗo kaɗɗa ɓeeɗo sahabaɓe tedduɓe ɗo hay goto mumen waɗani mawlud tawi waɗgol mawlud ko ɗum waɗi yiɗgol nulaɗo ɓeeɗo sahabaɓe mati nden ɓene mbiyeten koɓe jiiɗa nulaɗo Al-Hasan Al-Husayn taniraɓe nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbaɗani mawlud Ali radiyallahu anhu o laamima julɓe kono tolno duuɓi 5 o waɗani mawlud Al-Hasan lomtimomo kono tolno lebbi 6 en mbiyata mawlud ari e nder hen kono noon ɗum ko wonde en meeɗani nande neɗɗo e sahabaɓe walla neɗɗo jeeyaɗo taabi'iyankoɓe walla rewɓe ɓen ɗon waɗi al ihtifal bil mawlud ɗum en keɓani ɗum eɗen jogui kono holla men dalil wonde enen ko enen goni yiɗɓe nulaɗo saabu nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam haaɗi ko sincugol o haaɗi men ko bida o wimen kullu bid'atin dalala joni noon en haɗa men wadde mawlud salade ɗum neɗɗo baɗɗo mawlud o sinci ko gandanɗa hoore ma o sinci e oɗo diine ko nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam addano on ɗon way kono ko duttuɗo nulaɗo saabu man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa rad on ko duttowo nulaɗo ko bi o nulaɗo way kono ko bi o nulaɗo diine ma o timmani way kono bi o nulaɗo wona ko fonnoɗa yettinde ko fof jottinɗa wona ko fonno nafde ko fof jottinɗa nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam kañum yiɗgol ɗum tan ko rewgol diine muɗum kam yiɗgol nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum ko rewgol e sunna muɗum ko ɗum ɗo woni ko yimɓe gandata ko yiɗgol nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ko man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala annar nulaɗo ko ɗum wi kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba o wi mofte mum ɗum woni leñol makko ngol e tomotore makko nde fof ko nde natore aljanna sona taw ko caliɗo joni noon yimɓe ɓe ɓe mbi ko hombo saloto natde aljanna ni o wi ɗo fiiɗo kam o natan aljanna jedduɗomi o on ɗon ko caliɗo idan joni noon wayi kono dendagal machara ɓeeɗo mubtadiina en waɗoɓe sincoɓe bidaji wayi kono koɓe yedduɓe nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam hayso tawi ɓe kalani kono noon zahiru o koɓe yedduɓe mo zahiru o kadi ko mana ko yiɗgol maɓɓe oɗo nulaɗo e andugol ɓe diine oɗo nulaɗo ko ɗum woni e mumen saabu neɗɗo fof mo jiiɗa kala ko yowite sunna kañum ko ɗum woni ko yiɗa kala ko ganduɗa nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum waɗanno ɗum woni ko yiɗa kala ko gandanɗa hoorema nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina rentinno ko ɓuri sattude e rentingol saabu nulaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam naqulu won karrir heɗen kaala pillinen kala nde jewtuɗen ko yowite bida nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam o meeɗa wadde yewtere o meeɗa wadde khutba o meeɗa wadde waaju sona taw o wi inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi kada yani khutba oɗo hamo gasa so gayni o wiya inna khayra alhadith kalamullah wa khayrul hadi hadi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wa sharra al umuri muhdasatuha kala nde o yewti ko ma o adda ɗiɗo o wiya ko ɓuri moƴƴude peewal e ko ɓuri moƴƴude tindinoje fof ko peewal nulaɗo e tindinore muɗum o wiya ko ɓuri bonde gueɗe ɗe pop ko ɓuri bonde gueɗe ɗe pop ko gueɗe cincaɗe ɗe joni noon o wiya kulla muhdasatin bid'a kala ko sinca ko bida fof ko majjere idan ɗum ɗo meɗa sikki jeeyaɓe leñol oɗo annabajo ɓeeɗo so tawi ɓe jeehi ɓe cinci bida ɓe mbi oɗo bida sa waɗimo ka jiɗɗo nulaɗo sa waɗanimo ka gañƴo nulaɗo ɗum ɗo ko hattirde yeddugol yiɗgol moƴƴuɓe e yiɗgol nulaɗo yiɗgol Allah ko jokkugol Allah saabu aya ko o nani ɗon oɗo aya
mana ko mbo ayatul imtihan ayatul ikhtibar qul woɓɓe mbini jiɗal qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah so tawi tan oɗon jiiɗi allah ndewe oɗo nulaɗo so on ndewe oɗo nulaɗo allah yiɗa moɗon mbiɗen umma o ko yani ko ummatul ittiba goɗɗum ala toon woni dalil e maande neɗɗo ina yiɗi oɗo nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam tan ko jokkugol mo sharia allah o jokkugol mo ñawoje deftere allah nde sunna nulaɗo o so tawi neɗɗo ina wayi noon ganden oɗon yiɗi allah no yiɗi nulaɗo so tawi en jii omo worta deftere allah nde e sunna nulaɗo ganden oɗo eyo yo allah faabo mana ñaganoɗen ɗum allah peewal neɗɗo kam kala mbaɗo ni ñagante allah torantoɗen ɗum allah e toranoɗen koye men e makko kanko fof yo allah fewnu en fewnamo mana ko ni tan woni no mbawaten wiide mbiyeten hadana llahu wa iyaka ni tan mbiyeten ɗum amma neɗɗo siñce kadi rutto wiya mbo waɗani ko siñci ko fo yiiɗa nulaɗo on ɗon nde o tuumi e nulaɗo ko gandanɗa hoore maɗa wona ko moƴƴi saabu on ko kamɓe koɓe tumɓi nulaɗo e mankingol oɗo diine o noon mi nanino hadu cheikhna rahimahullah ceerno abdoul asis nannomi ene wiya kaɗo diine ko way ko hono no sa ƴettiɗo baafala mesiringal ha timmi a addingal a waɗi e damal suudu maɗa sa ƴeewi tawa ngal ɗo baafal sa ɓeydi hen centimétre goto ngal uddotako sa ɓuyti hen centimétre kadi goto ko hono noon hayso ngal uddima fotata hen idan diine ka jomiraɗo wi koko timmuka firti koko timmuka jomiraɗo subhanahu wa taala wi ko kiɓɓuka firti ko kiɓɓuka kono ɓeyde ala toon mana neɗɗo wawa ɓeydude hunde diine kala ko cikkuɗa ka ɓeyduɗo andu ka ɓuytuɗo idan ko heddi ko noon amaniji kaaliba ɗi amaniji ɗi jomiraɗo subhanahu wa taala haalanino men kadi wa ino men laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab wona ko jelotoɗen ko wona ko ɓen jeloto ko man yamal suwan kala on golluɗo ko boni yujisa bihi o yoɓete ina jeeya e ko boni ko ne bidaji ɗi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam rentini meɗen ko laabi kewɗi en mbawa limde ɗi limotako ɗi mbaɗata ko hasu ɗum ɗon jeeya ko boni idan kala golluɗo ko boni yo andu koko yoɓate bone o ina jeeya boneji ɓurɗi bonde ɗi fof bida ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا kala golluɗo ko moƴƴi immorade debbo e gorko ko ɓen ɗon nde goni natoɓe aljanna ɓe ustantake ko fotino naqir mbi ko cirmbolel gonowel toɓɓel ina aalulde tamaro mana cirmbolel gonoyol hen ngel ko ngel wiyete naqir idan yiɗgol nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam e yiɗgol allah ɗum ɗon ƴeewate peesirgal muɗum koko ittiba koko rewgol allah e nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam jokkugol e sunna nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko toon famate haɗa yiɗi allah ko ɗum ne kadi woni yiɗde moƴƴuɓe hoɓe goni moƴƴuɓe e ko rewoɓe sunna nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe nodda faade e muɗum kala kadi dewɗo sunna nulaɗo rewe muɗum sikki ala hen on ɗon ko waliyul mumini sikki ala hen on ko gueɗo joluɓe foof saabu ɗum ɗon ene ƴeewen alwala wol bara mana so tawi ana ko sunna o jokkuɗa ko ɗum welatma ko ɗum mbaɗata andu ko haɗa yiɗi moƴƴuɓe ɓe saabu moƴƴuɓe ɓe jokkata ko sunna o idan almar'u ma'a man ahab e on calminama wassalamu aleykum machallah cheikh ibrahima seydou ba wallahi a weltanama famamuya waɗi ɗum ɗo wiyete haala daɓɓa nafowa hewka nafoore wonande ɓernde uddetinde yidde goonga alhamdulillahi ɗo tigi famama no tigi woni yidde nelaɗo sallah sallam ko rewi ndaade ko nelaɗo sallah sallam yamiri e ko nelaɗo sallah sallam waɗi ko golle ko haɗi ko wi eten mbaɗ e ko ɗum woni yidde nelaɗo sallah sallam wona wonde ko cuɗen ɗen koye meɗen tan walla tawɗen tan e suuɗa eɗen ndewa hen kenen ngalana dalijo alhamdulillahi ɗo famam e caggal toɓɓere meɗen wattindide inchallahu eɗen nana kadi e bandiraɓe meɗen suufiyankoɓe kam ɓurɗen hewde nande ne kaala ɗum ɓe mbiya wonde yimɓe tagira ko sabu nelaɗo yimɓe tagira tagore nde tagira ko sabu nelaɗo minen kam min wonnoon binde amen luggiɗani ene gasa taw min ngalana ɗum dalil so neɗɗo huccite seereɓe waɓe no monni hani namdode men taw wonto e keɓɗa e haali nelaɗo sallllahu alih w sallam walla wonto qur'an addi ɗum min jiiɗi hen famde saabu minen kam min jiiya qur'ana allayi ko wama halaktul jinna wal insa illa liya'budun min jiyani toon ne wiya wama halaktul jinna wal insa illa muhammadin min jiyani ɗum min jiito mouhammaduji garɗi fo wona pour tagirede saabu makko min jiito ma kana muhammadin aba ahadin min rijalikum min jiiton mouhammadou rasulullah walladina ma'ahu asidda walal kufar min jiiton goɗɗe kono noon min meeɗa yiide tagorde tagira mouhammad ɗo kadi ne hani socce seeɗa kadi
caggal yimɓe guddita kadi dental guddirde dental ngal jiɗɗo namdade fof namdo seydi ba min jiɗi famde ɗo inchallah ne gasa kadi luggidgol binde addanta yimɓe yiitude hunde yalla ɓeydo famde hunde barakallahu fik seydi ba. waaleykum salam wa rahmatullah. alhamdulillah e wonde yimɓe ɓe tagira ko sabu nulaaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ari ɓe gaddana meɗen tan hadis celluɗo sabu jomiraɗo subhanahu wa taala kay woni musabbibul asbab noon ko yiɗi fof a waɗa sababu so tagi meɗen ko alda sababu so waɗi sababu taggol meɗen ko hunde wawde wonde kayre fof muskila ala hen ko jomiraɗo waɗi ko jomiraɗo waɗi kay haala ala hen ko faalu lima yurid kono noon ko dalil jiiloto ɗen enen en jogui dalil wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun jomiraɗo subhanahu wa taala dewi ko wa ma khalaqtumi tagirani al jinna jinnaji ɗi wal insa ka yimɓe ɓe illa si wona liya'buduni beela ha ɓe tagal beela ha ɓe ndewami ɓe gotiɗinami idan Allah yiiloraki meɗen arsu ko yiiloraki men goɗɗum ko yiilori meɗen tan ko yen ndewmo ko ɗum ne kadi woni illatul khalqi o hono no aya oɗo feññiniri ni amma hadis goɗɗo soɓe gaddi hadis celluɗo walla aya qur'an celluɗo laaɓɗo gasi muskila ala hen ɗum ɗon enen en ngala hen i'tirad o woni ko dalil woni ko heɓaka eɗen nana heɓe gadda toon hadisaji kono noon hadisaji ɗin donki sellude eyyi ko ɗum ɗon woni muskila ala muskila o idan sowona ɗum jomiraɗo subhanahu wa taala kay ko yiiɗi fof waɗa sababu taggol meɗen so yiiɗi o taga men ko alda sababu so yiiɗi waɗa ɗum waɗana taggol men ngol sababu e sababu o komo wawi wonde fof so tawi ko sabu nulaɗo walla ko sabu goɗɗum ɗum ɗon hay goto yeddota ko hay goto ala hen i'tirad kono noon ko dalil jiiliɗen dalil aya qur'an o enen heɗen joguimo on hen feññini ko sabu hoɗum tagira den ko sabu hoɗum tagore nde fof tagira e amma noon ko heddi koɓe kalata ko enenne kadi en mbiyataɓe ko noon walla wona noon kono noon yooɓe gaddu dalil eɗen ɗaminine dalil lutodirɗo qur'an badduɗo qur'an ta'arud on ɗon dalil mbo wawata sellude yantude eɓe gaddani dalil ha joni en ɓoynande no haale kono noon en jiyani dalil so en jii dalil tan baasi ala hen ha joni joguiɗo dalil fo yo addu. alhamdulillahi cheikh ibrahima seydi ba wallahi min beltanima on feewi ene fammini dalil goɗɗo ala ko ɓuuri qur'an ɗo yimɓe fof mbatta ɗo haqqille paama ko qur'an wi ko ɗum woni ko selli wona ko ceerno Demba Bojel wi ko alhamdulillahi famama kadi e goɗɗi kadi haalaji bandiraɓe men kadi suufiyankoɓe ɓe kaala kadi ɓe mbiya nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kañum de tagaka tagu men o ni kañum koye annore Allah itta tan koye annore Allah taga te Allah kadi ne wiya kadi laysa ka misluhu shay'un Allah yeru mum ala fof ko nandemo ɓe mbiya noon kadi te nelaɗo holli en kadi wi to kadi to suratul kahfi to sa yi ha to timnirto to ene wiya kadi innama ana basarun mislukum yuha ilayya innama ana basarun eyi joni noon so wiyama ni a sallah sam kañum e meɗen wona même tagore kañum ko annore holno mbawɗa kadi femminerde min ɗo kadi saabu Allah kam holli en kadi sifa muɗum kadi ala inchallah no mbawɗo famminirɗo bandiraɓe caggal ɗe mbaynotoɗen inchallah. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillah eyi ɗum ne kadi ko gueɗe goɗɗe kadi ɗeɓe kalata mana koɓe kalata ko foof aywa ɓe mbiyete tan ko yoɓe gaddu dalil eyyi ko kalla ko mana ko dalil jonɗo wonde nuraɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah tagiri ɗum ko hono no tagiri ɓandiyankoɓe foof joni noon Allah kadi kanko Allah jeeyi ɓuural kanko jeeyi moƴƴere Allah waɗanimo ɓuural waɗanimo moƴƴere nde waɗanimo nde ɓurnimo dow tagore nde ɓurnimo sernude ɗum e meɗen enen wonde ko bachar kono noon ina wahyine fahde makko wona bandiyankejo fof heɓata wahyi Allah subhanahu wa ta'ala waɗimo ɗum joni oɗo aya ko dalil sarih ko dalil laaɓɗo peeñjo wonde nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɓandiyankejo hono no gonirɗen ɓandiyankoɓe ne qul innama ana basharum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid idan ɗum ɗo ko dalil laaɓɗo wonde kanko Allah kanko nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɓandiyankejo wonde o itta ko annoro Allah ɗum ina hatojine dalil tan ko dalil tan yimɓe ɓe namnate jomiraɗo subhanahu wa ta'ala haalani meɗen hoɗo bamen Adam taga wonde o taga ko
min tinin salsalin mana ko ɓakkere o taga kanko bamen adama o taga aslu madda mbo taga muɗum ko immorade ɓakkere aslu mbo taga muɗum o ko yalte muɗum o kadi kanko adama woni asli muɗum ko ɗum woni ko yimɓe gandi ko ɗum woni ko yimɓe jangge nder qur'an nulaɗo feññini ko heewi o ko bachar kanko sallllahu alayhi wa sallam kono noon wona hono no ɓandiyankoɓe fof ɗon kam kadi ko ma gonɗi ne ande kadi omo seere yimɓe ɓe omo seerire yimɓe ɓe wondemo annabi e wondemo nulaɗo Allah e wondemo mana kanko omo jaɓɓo wahyu immorade jomiraɗo subhanahu wa ta'ala idan jomiraɗo haali kadi haala ɓeeɗo annabaɓe fof ma jaalnahum basharan la yakuluna ta'am manam mi waɗani ɓe koɓe ɓandiyankoɓe ɓe ñamata ñamri woma kanu khalidina ɓe gonata sasoɓe oɗo aduna kamɓe annabaɓe ɓe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala no laɓɓine nder qur'an o no feewi wonde annabaɓe ɓe koɓe ɓandiyankoɓe annabi men one kadi ko hono noon ko ɓandiyanke ko ɗum woni ko qur'an haali ko hankasi yimɓe jiiloyta ko haalan ko kaka wonaka are hadisaji innama ana basharun mislukum ansa kama tansawna ɗum ɗo fof eɗen jiiya ɗum hadisaji celluɗi nulaɗo no wimen nder hadisaji wonde kanko ko neɗɗo hono meɗen o yejjiti hono no jejjitirten ni idan ɗum ɗon noon haala koɓe kalata ka fof mbiyete tan koɓe gaddu dalil mbiyete tan ko gadde dalil mana ko ɗum tan serdata yimɓe tan so tawi jeddodiri ko dalil joguiɗo dalil o yani ko on heede gonga so tawi ɓe gaddi dalil baɗo hono no aya qur'an oɗo dalil baɗo ni sellude fo marhaban hay goto haɗani hay goto salaki mbiɗen Allah subhanahu wa ta'ala ko fa'alul lima yuridu koɓe noddirto mbiya ɗum ɗo ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo ko ɗum fof mana mbiyate tan ko gadde dalil ko ɗum tan ɓe mbiya wallahu a'lam. alhamdulillah ceerno meɗen Cheikh Ibrahima Seydi Ba jazakallahu khayran wa barakallahu fika wa ahsana allahu ileyk yo Allah waɗima barka waɗe gurdam he barka waɗe ɓesguji e barka a ñagama hono noon kadi duwaw machallahu dental ngal fof weltinimama dendagal julɓe kadi machallah keeɓi hen famamu e ɗum ɗo wiyete daɓɓa naftowo ko heewi audiyoji ɗiɗo baɗɗi fayida machallah keɓɗi kadi ko wiyete kadi ngaalu ko ɗi ngaalu tigui wonande juulɗo ɗum ɗo henne oɗo ceerno meɗen Cheikh Ibrahima o darima tigui no darde seeremɓe moƴƴinɓe no Allah winoɓe qur'ana al ulama'u warasatul anbiya ɗum ɗo tigui woni darde gando ɗum to tigui woni lomtiɗo annabi sallllahu alih w sallam eyyi machallahu dendagal seeremɓe hono ma ende Allah waɗan ɗumen barke hokka ɗumen moƴƴere kadi waɗa ɗum misanul hasanat maɗa kadi machallahu kadi accude kadi haajuji hammuji foof kadi machallahu jabde kadi nawtade kadi rendo hokka hen julɓe fammina ɗumen wallahi ɗum ɗo wiyete fa zakkir fa inna zicra tanfa'ul mu'minin ɗum ɗo joni mu'minu billahi en foof keeɓi hen naftorima ceerno men Cheikh Ibrahima Ba min kadi mbaynoma no fewi hankadi dental ngal de uddirte min ñaaguima kadi wasiya faade e dendagal julɓe kala kamɓe pop julɗo en faltaki hay goto wasiya faade julɓe foof inchallah dental ngal nde uddirte joguiɗo namdal fof ne wawi namdade eyyi wonno koɗo men hannde ceerno meɗen Cheikh Ibrahima Ba jooɗi to leydi Côte d'Ivoire machallahu e musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Malik Sall to Ɓokije barakallahu fikum wa ahsanallahu ileykum yo Allah moƴƴinan dendagal gurdammeji men hokka en battane moƴƴe alhamdulillahi ceerno Ibrahima Seydi Ba mi juurima temen ɗiɗi mabɓe assalamu aleykum wa rahmatullah Seydi Ba. waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno a salminama a toramɗo ñaganama Allah moƴƴere amin idan usikum wa nafsi bi taqwallahi wa ta'ati mbeɗa wasiyo hooram mbeɗa wasiyo mon onon fof kadi e hulgol Allah subhanahu wa ta'ala e ɗoftade ɗum wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah jomiraɗo wi wonde ko wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum jomiraɗo wi wonde o wasiyima ɓen rokkanoɓe defte faadi men enen julɓe wa iyyakum enen kadi ko ɗum o wasi men ko woni wa iyyakum e mon onon julɓe kadi ko ɗum baseɗon an ko woni ittaqullah kuli Allah idan ko ɗum ɗo woni wasiya mbo julɗo fof hani wasiyade goɗɗo hono noon kadi nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam kadi wonko wasiyi moɗon wonko wasi men yani aleykum bi sunnati wa sunnati al khulafa'i ar rashidin mana o wasi men ko hoɗum ko
wi en nango sunna makko kanko nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam e sunna lomtiiɓe mo fewɓe ɓe idan jooni noon ɗum waɗi heɗen mbasodira enen fof eɗen ñaago Allah kadi nde waɗanta en ɗum ɗon nde yeɗata en arsika meɗen jaggugol e deftere Allah e sunna nulaaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam e dow jamiroje nulaaɗo jamiroje Allah wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala kadi ɗen jogotoɗen enen fof jogoɗen nangtoɗen e ɓoggol Allah ngol ɗum woni tawhid o wooti ɗingol Allah ɗum woni deftere Allah nde ɗum woni sunna nulaaɗo mbasen sirtude hono no jomiraɗo wiiri en ni wala tafarraqu en sirtu eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala yo arsik en jaggugol e deftere Allah e sunna nulaaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o hisnda en o danda en e sababuji kono wona sababuji kono sernde julɓe o waɗa en gootum onen fof o reena en o reenana meɗen o hisna en o danda meɗen e o wurna men e dow sunna nulaaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam o ɓamta hen e dow hen o holla meɗen goonga o andina men kombo goonga o arsika en rewde mbo o holla en ko wona goonga ko mehere nde o andina men ko mehere kadi o yeɗa men woɗɗitade ɗum allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه en jiɗino ɗanade kono kala o jomum keɗiɗen mbiyen eɗen keɗo goɗɗo wallahi yewtere nde waɗi fayida en duwonima e ɗowowo e ɗoweteɗo en duwonima invitaɗo invite e ceerno Ibrahima Seydi Ba e ceerno Malick Seydi Sall yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗe moɗon barke yo Allah junnu gurdam mon ɗo tawno gurdam mon no waɗi barke no waɗi nafoore wonande julɓe yo Allah subhanahu wa ta'ala tabiti noon sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam vraiment min beltima yo Allah fawɗum misanu moɗon yawmal qiyamati yo Allah sellin doole sembina yo Allah uddi yañi Allah waɗa barke e ɓesguji he jasakumullahu anna hayra e ceerno Ibrahima min beltanimama no fewi jogui ɗo tan namdal musidɗo debbo dental no waɗi sohnaɓe ne keɗo yewtere nde sinno ɓe natani ko adi fo wimo omo ñaagui no mbasitoɗamo kanko e rewɓe hono makko en omo nana wonde ene wiye so tawi debbo so tawi o weltini joom galle makko o ɗoftimo joom galle makko ronko aljanna fayi omo ñaagi ɗum ɗon omo namdi beela ko caggal haqqiji Allah ɗi jalti ha laaɓi ni haqqi joom galle makko foɗɗo arde par ce que wonɓe o wino ene ƴeewi plaisir woni beelammo ero worɓe men ha mbaɗi ko Allah yiɗa guilay ɓornade ko moƴƴani en walla morade ko Allah yiɗa ene goɗɗum sababuno joom galle ma ene yiɗi e woni dalilu ɓen ɗon wonde joom galle ma so weltanimama tan ko aljanna paaɗa o wi noon o wi namdi wasiya beele ko mbasitoɗaɓe kamɓe rewɓe beele ɗum ɗon ko caggal haqqiji Allah ɗi no haqqiji rewɓe ɓe puɗɗo worɓe ɓe puɗɗo arde inchallah ɗum ko namdal inchallah. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Cheikh Mouhtar amin yo Allah jaabudo aw yo Allah waɗan enen fof ko mbiɗa ko e salminama kadi e weltanama torama do aw ñaganama Allah moƴƴere jaam kisala ndenaka onon gonduɗo no ɓesguji moɗon e wondaɓe fof e yimɓe moɗon fof alhamdulillah mbiyeten bandiraɓe meɗen rewɓe ko noon jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina waɗani worɓe haqqeji mawɗe dow rewɓe ɓe hono noon rewɓe ne kadi ne jogui e worɓe haqqeji kadi wala hunno mislu lladi alayhinna bil ma'ruf ina woodani rewɓe hono ko woni e dow mumen ko wona gorko tan jogue debbo haqqe wona debbo tan noon kadi jogue gorko mo haqqe mo woni foof haqqeji ɗi ko ɗi gostodirteɗi mana hiɗi banggueji ɗiɗi foof amma ko debbo o wi ko o fahmi qadiya o no woniri ni mana haqqe gorko la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq innama ta'atu fi al-ma'ruf mana ɗoftare alana tagaɗo e yeddugol takɗo ɗoftare woni tan ko e ko moƴƴi ɗoftare waɗirte tan ko e ko moƴƴi neɗɗo yeddirta Allah saabu ha weltina goɗɗo
neɗɗo yeddirta Allah sabu ha weltina goɗɗo ala ko idi koko Allah ko tawa idi nden noon so tawi ko Allah ko yawti caggal muɗum hankasi ko goɗɗo ko e gorko o yo taw kala gorko mana mo gandanɗa hoore maɗa ene yiilo e debbo ɗoftare yo tawde ko eko rewi Allah de yo tawde ko hawre sharia Allah kono noon yahde no mooro yani meesuji sabu ha ɗum ɗon wela debbo mum walla no sanza tagodi muɗum momo kono sanza terɗe muɗum rawnina hoore muɗum yani sabu ha yani gorko muɗum ene yiɗi o waɗa ɗen ɗon gueɗe sellanta debbo wadde noon de ina haani debbo o nde tawte ene ɗofti joom galle muɗum kono aha woto gorko o so noddima faade ko wona ɗum jiknaɗo kay kadi ene teddi kono ko ɗum jomiraɗo wi wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tutihuma mana jomiraɗo yamiri meɗen ko jiknaɓe men ɓe ko ye moƴƴo mabɓe yeɗen mbaɗanɓe hunde fof kono noon so tawi ɓe tinnima meɗen ha ndendidinen Allah ke ganda walla ha jedden Allah ɗum ɗon ala ɗum ala to neɗɗo haɗa ɗofto joom galle maɗa haɗa ɗofto jiknaɗo ma kono noon fof a ta'atu ko fil ma'ruf ɗoftare woni tan ko e ko moƴƴi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq ɗoftare alana tagaɗo e yeddugol takɗo ɗum ko haalanulaɗo sallllahu alayhi wa sallam celluka kadi tan o bittali eɗen mbiya bandiraɓe meɗen rewɓe daiman ko noon nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko noon wi e debbo so tawi ɗoftima gorko muɗum golli farillaji muɗum ɗi natata aljanna joomi muɗum o kono noon o ɗoftata ko gorko o e ko andi ko ɗum yeddugol Allah ɗum ɗon ko qa'ida gandaɗo ɗum ala toon wallahu a'lam ɗiɗo bala tawi koye lawol tijjaniya e ɗeɗo balɗe yogay seeramɓe mabɓe ene kaala haalullaji yogay mabɓe ene jedda yogay mabɓe kadi ene tabitina haalullaji ɗi hay sinno ɓe ngalana ɗum dalil kadi haalullaji ɗi en jiiɗum ceerno maɓɓe mawɗo khalife maɓɓe général cankiɗo gila rawna walla rawande kadi haali ɗum ko ɓooyani ko en nani goto e ceerno maɓɓe ene waɗa darsu o jiimi koye deftere omo haala ka e machallah eɗen jiiɗi andude beele haala ka haka tabite alqur'ana walla sunna walla haka tabiti e defte maɓɓe kamɓe tijjaniyankoɓe holkan haala wonde tijjaniyanke waala ɗanade ha weeta goɗɗo mo wona tijjaniyanke kala ko waali rewde Allah so weyti Allah itta ha hedde gotel hokkamo kanko tijjaniyanko ƴetta gotel ngel totta ɗum mo wona tijjaniyanke balɗo rewde Allah o e ɗum ɗon en jiiɗi andude beele holɗo periɗa ɗum e haala Allah subhanahu wa taala walla haala nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam walla ni e haala seeranɓe maɓɓe so tawi ɗum tabiti nde tawno won maɓɓe riwta won maɓɓe tabitinoɓe inchallah machallah ceerno Ibrahima mi arta e ma oɗo audio tan inchallah mi oppa kadi musidɗo kala jiɗɗo joguiɗo namdal bisimilla mum kadi so tawi yimɓe ngala namde on saaha min goppuma jaaha poftoyɗa jasakumullahu anna hayra e ɗum ɗo oɗo audio ko wasiya hol wasiya mbattitoɗa oɗo juulɗo jiiɗo sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam ene jaggi hen ene yiiɗi wurde hen maaya hen e dontene o nani haalullaji ne kaale ganda maɓɓe mawɗo ene wiye cheikh Abdoullahi Dia o wi kala jedduɗo laawol tijjani jeddowo laawol tijjani ko keefeero jeddowo laawol tijjani ko keefeero joni noon holko mbasitoɗa on guurɗo laawol sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam bal ɗacci omo yeddi kala laawol suufiyanke ngol ngannduɗaa wonaa laawol Allah holko mbasitoɗaamo ɗin ɗon haalullaji en keɓii kadi gannda maɓɓe goɗɗo hay sen kaalaani innde makko ene gasa won annduɓe innde makko o haali haala mbaaka noon kala jiɗɗo dadde hannde koye laawol tijjaani jaggata holko mbasitoɗaa ngannduɗaa sukaaɓe walla mawɓe ngannduɗaa ene njii sunna tawi ko sunna woni goonga e jaggi heen njiɗi wuurde heen e ɓe ɓe ngannduɗaa kadi ƴeewoɓe goonga e ƴeewoɓe ngannduɗaa henna holɗo goonga o heedi so nanii haalullaji baaɗi ndaani holko mbasitoɗaa jewmumen inchallahu rabbi jasakumullahu anna khair assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah eyi neɗɗo kaalowo hono kan ɗon haala mana jewtowo hono ɗen ɗon jewte ɗum ɗo fof koko yawti ko hoɗo dalil woni hoɗum woni laawol tijjani e taw
ko ɗum woni laawol tijjani ngol taw ko ngol woni hombo woni tijjani ni saka jogo laawol ngol gandanɗa hoore maɗa ko noon mate laawol makko ngol joni kamɓe kay mataw mbaɗi ko laawol tijjani ngol ko ngol woni islam enen ganduno ɗen woni ko islam dandata neɗɗo ganduɗen nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiyanno yimɓe qulu la ilaha illa allah tuflihu mbiya la ilaha illa allah male ɗon gandunoɗen mana ko islam o woni ko dandata amma laawol gongol so tawi wiyama neɗɗo kaalowo ɗum ɗon o yani won gueɗe nani toon ɗe metti nande ɗe belani heɗade ɗe gandanɗen hoore meɗen kadi wona ɗum ɗon jomiraɗo subhanahu wa taala yamiri men jomiraɗo yamiri men ko yen jokku nulaɗo o nulaɗo kadi yamiri men ko yen jokku sunna muɗum joni noon so goɗɗo addi goɗɗum wi aywa ko ɗum ɗon ko kala neɗɗo jedduɗo ɗum ko keefeero on ɗon neɗɗo hoore mum omo foti ƴewtade hoore muɗum omo foti ƴewtade hoore muɗum tawi omo heddi e l'islam haade makko heefiɗinirde goɗɗo yo woƴe hoore muɗum taw ɗum waɗi bani adama haade makko woƴede goɗɗo foti woƴede tan ko hoore muɗum ɓen ɗon ɓe foti ƴewde ko dinaji mumen ɗi taw saabu nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam haalanani men haala laawol tijjani gonɗingol ɓe kamɓe hoologol ɓe laawol tijjani fotani yettinde ɓe toon enen heɗen gandi laawol tijjani ngol julɓe nane adona ha heewi nananigol ɓe jiyanigol ɓe nananigol ɓe gandagol ɓen ina julɓe ha heewi so ɗum yawtingol ɗo laawol ɗo ngol laawol min ko jiime maggol ko ngol ɗo laawol ko nananmi ko mana ko ngol dental pene e yelaji mana ko pene penaɗe dow nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam saabu eɗen nana cheikh tidiane ni wiya nulaɗo wii ɗum walla keda walla keda ɗum ɗon noon fof eɗen gandina enenne kadi julɗo wiyata nulaɗo wi taw addani riwaye wala yaqulu muslimun qala annabi bila riwayatin khawfal kadibi mana julɗo joɗtako tan wiya nulaɗo wi so ɗum yawti so tawi julɗo wi nulaɗo wi wiyete ko addu sanad so tawi addi sanad ƴeewama tawama sanad mum o ko sahih machallah julɓe fof nanga hen tawi o addani sanad ɗum wona haala jiccitteke ni wona haala ko julɗo haalata wona haala ko julɗo haalata yani koɓe kalata ko wona yewtere nde julɗo ene yewta julɗo ŋabtata hundugum tan wiya nulaɗo wi tan ni mehre mehe walla ɗum ɗo sa nangi ɗum natan aljanna sa acci ɗum ko gueɗe gayb ko allah subhanahu wa taala tan andi gayb walillahi gaybu samawati wal ardi ko allah subhanahu wa taala woni ganduɗo ko wirni kanko woni allamul guyubi alimul gaybi fala yuhiru ala gaybi ahad idan hay goto o ƴellitta mbirnidi makko ndi sona taw ko on mbo suuɓi immorade nulaɓe eko nande muɗum idan wa indahu mafatihul gaybi la yalamuha illa hu idan ɗeɗo gueɗe ɗeɓe kalata ko gueɗe mbirnidi wonde laawol tijjani ngol nanguɗo ngol fof ko naatowo aljanna mo nanggani ngol fof ko booraɗo ɗum ɗo gueɗe birniɗe ɗeɗo gueɗe birniɗe noon en kolata koɓe majje bal si en jaɓaniɓe ni koɓe kaali ko so neɗɗo jaɓaniɓe koɓe kalata ko min mbeɗa hulani ɗum woto yaltul islam saabu jomum so jaɓaniɓe ɗum waɗi ko honono kamɓe heɓe gandi birnidi ina hawra noon neɗɗo noon piɓɗo wonde won goɗɗo jiyowo birnidi mbo wona allah o ko jedduɗo nulaɗo maletaki idan ɗum noon eɗen ñaago yimɓe ɓe fof eɗen mbasiyoɓe eɗen mbasiyo koye mumen kala ko nanɗen haala koko heewi ko fof koko weeli koko fof kaalowo kako mawni ko fof ko woni fof ko kala ko haali eko nanɗa eka nanani rutto an tan deftere allah sunna nulaɗo muhammad sallllahu alayhi wa sallam tawi tan an ko deftere allah nde sunna nulaɗo ko ɗum woni umda ma ko ɗum ɗon nanguɗa ko ɗum tuugiɗa andu an fotani hulde an a hulani an o haɗa nanguiɗo ti nanguɗo qur'an nangui sunna on ɗon en nanguiɗo holni on ene nanguiɗo holni ومن يؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى ومن يؤمن بالله ويكفر بالطاغوت فقد استمسك بالعروة الوثقى tawi neɗɗo gonɗini Allah yeddi ɗiɗo jawtirɗi keeri ɗaagutaji jiɗi noon ene jeeya hen ɗi ɓe rewateɓe ganin Allah ɓe beele koɓe ndewa ko ɓeeɗo yimɓe ñawroɓe ko wona sariyaji Allah ɓeeɗo yimɓe saabu ɗum ko ñawgol ko wona sariya Allah ñawgol tan wiya neɗɗo so naati lawol tijjani ko aljanna fayi mo naatani hen ko ɗum ɗo hoɗo ɓe gitti ɗum ɗo fof mana ko ɗum ɗo tindinta koɓe tawagituji firtata ko ɓeeɗo Allah yamiri men yi en jeddu tigui ko ɓeeɗo Allah yamiri men yi en pennu tigui ko ɓeeɗo Allah yamiri men yi en kefoɗirɓe yi en jedduɓe yi en caloɓe mana ko ɓe tigui saabu ko ɓe woni addoɓe ñawoje ɗe jomiraɗo subhanahu wa taala addani ɓe woni addoɓe ñawoje ɗe deftere Allah wiyani noon sunna nulaɗo wiyani noon firti ko ɗeɗo ñawoje haaloɓe ɗe e addoɓe ɗe koɓe tawagituji ɓe julɓe poti ko darade darde wotere jeddaɓe caloɓe eyyi wallahu alam wassalamu aleykum wa rahmatullah
assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi ɗum ɗon ene wawi taw wonɗo wone defte mumen e ngal ɗo namdal kangal iɗide ko ha kalanɗen ko ɗo joni kono audio oɗo kombo jawtunoɗomi wonde tijjaniyankejo mana ina wawi walde ɗanade eywa goɗɗo mo wona tijjaniyankejo waala rewde Allah so weeti eywa o ƴetta 99% o oɗo noon ƴetta gotel ngel goɗɗo de gollunoɗo ƴetta gotel ngel ɗum ɗo yani ko haala ko gandanɗa hoore ma ɗiɗo haalullaji foof mana ko haalullaji tan hombo wiiɓe noon koɗo deftere Allah ɗum woni walla koko sonnanulaɗo mbiɗen ko ɗiɗo haalullaji gonɗingol ɗini ko keferagal gonɗingol jaɓgol ɗiɗo haalullaji ko keferagal sabu ko gonɗingol wonde ɓeeɗo kamɓe wahyu jippima mumen wonde tawi wahyu jippima mumen firti ko annabaɓe gari caggal nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam Allah wi kanko woni khatamun nabiina kanko woni timmode annabaɓe ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatima annabiin idan muhammad wona baban hay goto o worɓe moɗon woni tan ko nulaɗo Allah ko timmode kadi annabaɓe idan kala jaɓɗo ɗiɗo haalullaji wayi kono o jaɓi annabi ari caggal nulaɗo muhammad sallllahu alayhi wa sallam wayi kono jomum fenni qur'an eɗen gandi pennuɗo qur'an noon ko kefeero sabu ɗeɗo gueɗe ɗe gandirte tan ko lawol wahyu ɗeɗo gueɗe ɗe gandirte tan ko lawol wahyu ko qur'an tan e sunna hono ɗum ɗo ƴettate mana neɗɗo so golli ɗum no heɓa ɗum so acci ɗum no heɓa ɗum walla niga so waɗi ɗum ɗo no heɓa ɗum walla so acci ɗum ina heɓa ɗum ɗo so waɗi ɗum ina heɓa ɗum ɗo so acci ɗum ɗo no heɓa ɗum walla keɗa ɗum ɗo koko qur'an tan ittete ɗum ɗo mana mbiɗen ko amani en jofinoma aya qur'an o nani ayi enen ken ummatul qur'an neɗɗo noon mo qur'an woni yeeso muɗum woto jaɓ funtede mana neɗɗo jannguɗo qur'an mo qur'an woni deftere muɗum on woto jaɓ funtede jomiraɗo haalanino meɗen hano ɗum ko al amani ɗum ko yalaji jomiraɗo wi noon ko laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitabi wona yalaji men wona yalaji chrétien en wona ɗum wonde de Isa Allah addiɓe yumde ay o hirsi o warama de beela ha goopi leñol tagore nde yaafe walla keɗa ɗum ɗo ko mana ko amani laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab walla yahudiyankoɓe mbiya mana kamɓe goni chaabullahi al-Mukhtar kamɓe goni population Allah cuɓaɗo heddiɓe fof ko bamɗi mumen tan Allah taga ko Allah ko tagi ɗum tan ha ɓe mbaɗɗo kamɓe yahudi di en ɗum fof ko yelaji ɗum ɗo fof nafata ko woni gonga ko so tawi neɗɗo golli ko boni koko yoɓate bonore muɗum so golli ko moƴƴi kadi o ɗoftima Allah o rewi Allah o jokke sonnanulaɗo ko nato aljanna ko ɗum ɗon woni gonga o ko heddi ko ɗum ɗo ko amaniji ko ɗi kaasiba mana ɗi ngala ɗi woni ko julɗo fotani ni hay jogade adna ko ɓuuri famɗude sikke wonde ɗiɗo haalullaji koɗi pene ɗum ko yalaji tan ɗum ɗo mana al ajis ɗum ɗo nula sallam wi al kayyis man dana nafsu wa amila lima ba'da al mawt woni haqqilante ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma tumɗo hoore makko o waɗi hoore o ñaawi hoore makko o hasbi hoore makko o gollani ko woni caggal mayde ko wal ajisu man atba'a nafsuhu hawahu ko on jokkinɗo wonki muɗum ki belaɗe heki wata manna ala llahi al amani o heddi omo yelo e dow Allah yelaji ɗum ɗo ko yelaji koɗi yelaji kaasiba ɗi nafata aduna ɗi nafata lahara balla koɗi wabal koɗi masiba dow jomiraɓe majje yo Allah dande suura en on calminama marhaban wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh machallah ceerno Ibrahima salminama a juurama jasakumullahu anna khayra vraiment min beltima mi sikku yimɓeɓe fof ko leeliɓe ɗum noon mi oppan maɗo namdal gotal après jaaha poftoyɗa jasakumullahu anna khayra ngal ɗo namdal faati koye hande wurɓe sunna ahlu sunna wal jama ɓe mbaɗe yimɓe ne tuumaɓe ene kettaniɓe inde mbiya koɓe wahabiyankoɓe ɓe goni koye lawol wahabiyankoɓe lawol Abdoul Wahhab beele Abdoul Wahhab e jogui lawol so tawi mo jogui lawol beele lawol makko ngol waɗi sarɗiyeji nadde e yaltude e sa waɗi ɗum a ɓoorima sa waɗi ɗum a ɓoorima kadi kamɓe suufiyankoɓe ɓe keewi wadde caricaturé wonde ceerno Abdoul Wahhab wi sawrum mbo ɓuuri nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wallah hay goto andano mana la ilaha illa allah guilay annabaɓe sahabaɓe ha yetti e kanko woni ganduɗo mana la ilaha illa allah e gueɗe baaɗe noon beele ɗum ɗon ene tabiti e
walla tabitani oɗo ganndo machallah baɗɗo defte e diwtuɗo sirku e bida tabitini tawhid e ɗeɗo gueɗe kaaleteɗo e makko e kaaleteɗe ɓeɗo ɗoftiɓe sunna annabi sallallah alih w sallam ene jangga defte makko mbiye ko wahabiyankoɓe ko waroɓe yimɓe ko waɗoɓe nangamda ni jiiɗa moƴƴiɓe jiiɗa jinnaɓe mumen e mbinno tan garana en hen seeɗa inchallah on saaha min guppitma jaaha foftoyɗa jasakumullahu anna heira vraiment min beltima no fewi. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. alhamdulillah cheikhna salminama marhaban ko noon neɗɗo nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam en kadi kamɓene ɓe ko heewi wiyanoma mumen noon neɗɗo wawata wonde yani jokka ko feewi ha daɗa e yimɓe ɓe peewani ɓe nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiyama hunde fof ala fof ko heferaɓe makka ɓe mbiyanimo kono noon ala koɓe tabitini ɗum noon wiide ɓe oɗo ɓeɗo ko wahabiyankoɓe heɗen mbawi wiide ɓe kollumen wahabiyankagal ngal gonɗen e muɗum ngal so tawi ko jokkude deftere Allah sunna nulaaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam woni wahabiyankagal ken wahabiyankoɓe enen sa yi enen oɗo cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahab koɓe kalata ko hewɓe meɗen ɓeni mbiya ɗumen ko wahabiyankoɓe meeɗa hay jimde deftere on ɗo meeɗa hay jimde e deftere on ɗon ko ɓe jangi ko tan ko ɗum ɓe jangi joni noon golliri muhimmo sa jangi hande a golliri mana ko janguɗa ko tan wiyete ko ka wahabiyanke haalango kaala hen risala wootere nde ko wone mayre ko sa jangi e fiɓi ɗum e golliri ɗum mbiyeteɗa ka wahabiyanke ko hon noon lahdari ko noon muqaddimatul hizbi kala tan defte l'islam ɗe ɗe janguɗa sa paami ɗum tigui rigui golliri ko woni ko toon hande aduna men hande o mbiyete ko wahabiyanke firti ko woni julɓe ko wahabiyanko wayi tan ko hande hono noon ko woni julɗo tan ko wahabiyanke saabu julɗo ko jannguɗo deftere Allah e sunna nulaaɗo golliri ko o woni julɗo gonga ko heddi ko ete yani en mbiyata ɓe gona julɓe en mbiyata maani oɗo wona julɗo de kono noon kala neɗɗo mo gandanɗa hoore ma wona deftere Allah nde jokki wona sunna nulaaɗo jokki on wongol mo julɗo ko hono wongol mo julɗo ko hono o woniri julɗo amma ko wiyete ko Mouhammad ibn Abdul Wahab wi wonde sawrum buni ɓuuri nulaaɗo ɗum ɗo ina anda joom haqqille haalata ɗum saka noddowo faade l'islam saka julɗo ɗum ɗon ala ɗo yiya defte makko ko hono noon ko mbiyata ko wi wonde kanko tan faami mana la ilaha illallah ɗum ne kadi min mi wiɓe defte makko ɗe ɗen ɗo kanƴe fof defte makko ɗe o windi ɗe ɗen ɗo yo neɗɗo mumen tan addu haala mbaka noon defte makko ɗe o windi ɗe fof eɗen jooɗi heɗe ganda kanƴe fof eɗen yimɓe no gandiɗe yoɓe gaddu tan haala mbaka no ɗiɗo haalullaji e nder deftere makko ko ɗum tan yimɓe mbiyataɓe ko heddi ko yete noon yani daiman ahlul batil kay jiɗata ahlul haq daiman kay yimɓe jokkuɓe mehre kay jokkuɓe golle puyɗe jiɗata yimɓe jokkuɓe gonga cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahab mana kañum e Allah wonko arsikimo ko defte makko ɗe yete toñoɓe mum ɓe fof jaltan defte makko ɗe toñoɓe mum ɓe fof mana ko beddoto tan ina kaala eyyi kono noon kay amma defte makko ɗe koye ɗen ɗon heɗe kiise e maɓɓe kamɓe ala ko ɓe mbawe majje ɓe mbawa imminde hen konngol gotol ngol o haali toon jomum wawa imminde ko heddi ko noon ƴettude subhatu yo ñino weddoɗo eywa wahabiyanke ɗum o taƴ ɓernde neɗɗo tawde an hoore ma aɗa andi ko gonɗa ko woni ɗum ni tawi a anda deftere cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahab hay wotere tawi anda ɗum ni tawi yirani ɗum yitere ma ni idan ɗum ɗon noon wadde so neɗɗo wima ka wahabiyanke jokku haaju ma tawde an yiyani haɗa rewira Allah subhanahu wa ta'ala ko gandanɗa hoore maɗa wona ko itta deftere Allah wona ko itta sunna nulaɗo yiyani ɗum ɗon a yiyani haɗa dagini hunde nde gandanɗa hoore ma deftere Allah nde sunna nulaɗo daginani yiyani haɗa harmini hunde nde gandanɗa hoore ma wona koko deftere Allah e sunna nulaɗo to ɗum harmi idan an hanti wi'oɓe ɓe ko jiiɗi fof yo mbiye kon deƴƴu jokka haaju maɗa salminama woto ɗum taƴ ɓernde maɗa kadi wallahu alam wassalamu aleykum wa rahmatullah machallah ceerno Ibrahima jasakumullahu anna khayra barakallahu fina wa fikum yo Allah subhanahu wa ta'ala junno gurdam ma min beltima no fewi yo Allah weltine no beltinirɗa julɓeɓe ni a jarama seydi Ba yo Allah hokku en walde e jaam a jarama no fewi machallah min beltima no fewi yo Allah fo ɗum misan maɗa yawmal qiyamati jasakumullahu anna khayra mbalen jaam yo Allah kadi hokku en wattudani kadi dimanche garayo inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh